e kadi hiɓe weltii. Amma ɓen ɓe woni e ɓerɗe muɗum nawnaare, jippagol suura on ɓeydi ɓe bone, tuunugol ɓerɗe, wattudude e tuunugol ɓerɗe e tuunugol alhaali ngol ɓe wondunoo e mum. Ɓay alhaali maɓɓe on ko non woniri, kadi Allah arsikaaɓe, arsikaali ɓe, o arsikataa ɓe tuubugol, ko ɗum waɗi si o inni, "Wa maatu wa hum kaafiruun." Allah non tedduɗo mawɗo on o wi'i ɗo, e oɗo, ɗee ɗo aayeeje ɗe wonɗen e mum hannde, e yeƴƴintingol hakkillaaji yimɓe ɓe yo ɓe wattan hilla. E haa jooni ɓanngingol, ɓannginangol en jikkuɓe e naafiqiiɓe, si suura jippike maa si aaya janngaama, e humputugol en neema e moƴƴere ko Allah neemini e men sabu nelgol e meɗen oo ɗoo Nelaaɗo, e wasiyagol Nelaaɗo on e gomɗinɗo mo on ko honno haani ƴettitirde fiyakuuji ɗin si tawii wonaa ɓe waajeede ɓen salike. Ɗum ɗoo fof Allaahu no yewta en e ɗee ɗoo aayeeje ɗe wonɗen e mum hannde. Ko ɗum Allah inni, "Awalaa yarawna?" Qiraa'aaji goo, "Awalaa tarawna?" Awalaa yarawna, e ɓee alaa yi'ude, ɓee naafiqiiɓe alaa yi'ude, ɓee yedduɓe alaa yi'ude. Awalaa tarawna, e onon ɓee gomɗinɓe on alaa yi'ude. Janngen qiraa'aaji men ɗin, awalaa yarawna annahum, tabitii kamɓe naafiqiiɓe ɓen, yuftanuuna, hiɓe jarribeede, fii kulli aamin, e kala hitaande, marratan, laawol gootol, aw marratayni, maa laabiiji ɗiɗi. Ngol yeddugol ngol ɓe sifori, ngol fennugol e jalnorgol ngol ɓe sifori, hiɓe haani waajitaade. Hiɓe haani wattande hilla e ɗum, ɓe waajitoo. Ko waɗi non hiɓe sutii hitaande bee hitaande, ko fanɗi woo, ko fanɗi. Allaahu jarriboto ɓe, maa ɓe jarribete nde wootere, maa laabi ɗiɗi, maa ɓuri ɗum. Ɗin jarrabuyeeji, Allah ko woni ɗi waɗirde ko fii yo yimɓe ɓen tuubu, ruttoo ka makko, kanko Allah tabaaraka wa ta'aala. Wano o wi'iri, "Wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum." Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Al-ayat, aayeeje ɗen no ɗuuɗi, tindinɗe wonde Allaahu ndarndoto yimɓe ɓee. Mo no jokki ko boni, Allaahu ndarndoto. Fii bela yo o tuuba, yo rutto ka Allah tabaaraka wa ta'aala. Mo no jokki ko moƴƴi, Allaahu ndarndoto mo. Fii yo ɓanngu, ɓanngana yimɓe ɓen, ɓanngana mo kanko, ɓay Allah kan no ɓanngani mo. Si tawii o ko goonga, ko Allah o faalaa. Faalaaɗo Allah, faalaa Nelaaɗo, faalaa ñalaande sakkitiinde nden. Kala ko heɓi mo e fii diina Allah kan, o muññoto, o tabiti. O muññotaako, o gollataa diina kan tun fii no newi. O gollataa diina kan tun fii no ɓutti. Bal no alhaali on fewndori o, o tabitay e diina kan. Amma wonɗo waɗirde fii goɗɗum, ka faɗi ɗum ɗo o accitay hannde kadi. Maa wonɗo waɗirde tamaw goɗɗum, maa kulol goɗɗum, tawi wonaa fii Allah, ka jarrabuyee on ari wo, ka satteende nden ari wo, on tigi accitay kisan. Ko ɗum waɗi kala no on tigi waɗi, Allah jarriboto. Si o moƴƴii, Allah jarriboto. Si o bonii, Allah jarriboto. Si ko woni ɗum, ko bonɓe ɓen jarriboraa fii mum kon no serti e ko moƴƴuɓe ɓen jarriboraa kon fii mum. Moƴƴuɓe ɓen ko wonaa jarriboreede, ko Allah inni ko, "Wa liyumahhisa Allahu alladhina amanu." Yo Allah laɓɓin heeferɓe ɓen. O laɓɓina ɓe. Tamhiis, tasfiya. Fii laɓɓingol ɓe no gasa ɓe jogii ton bakkatuuji. Fii yo ɓe laaɓu e majji. E kadi, "Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib." An non, si mooɓondiraama, haray fof no nder ɗon. Wonirɓe toon fii Allah no toon. Wonirɓe toon fii goɗɗum ko hinaa fii Allah no toon. Ko honɗum seɗata ɗum ɗon senndindira ko jarrabuyeeji ɗi. Amma wonɗo waɗde ko boni kon, Allah jarriboto mo bela jo o tuuba e o lutto. Ko ɗum waɗi si Allah inni ɗo, "Awala yarawna", e ɓe alaa yi'ude, "annahum", tabiti kamɓe, "yuftanuna", hiɓe jarribeede, "fi kulli amin", e kala hitaande, "marratan", laawol gootol, "aw marratayni", maa laabiiji ɗiɗi. Ɗo jarrabuye, ko kala façon ko Allah jarribori yonti. Kenen nawnugol kañum ma nawniregol ɓeynguure. Kañum nawna, ɗum ko jarrabuye. Watta ɗon kadi goɗɗum, goɗɗo e ɓeynguure mum nawna, ɗum kadi ko jarrabuye. Woni jarrabuyeeji jeɗɗi. Woni ɗiɗi, ma ɗum kulol e heege, ma ɗum baasal e nawnaajo. Ko hakada. Alaa ɗo neɗɗanke, ɓallum ɗo wonaa naabigi ɗum. No woodi mo hitaande waɗata haa timma, hara tampere huunde, hara ɓatte ko huunde yana, rewaade e mum, e ɓeynguure mum, maa e jawdi mum. Eh? On alaa. Ɗum hollii mo ko o jeyaaɗo. Hollii mo ko o jeyaaɗo. Yo wattan hilla. Adduɗo o jarrabi o, kanko jeyi. Yo reeno. No wona nde wootere, no wona laabi ɗiɗi, no wona ɓuri ɗum. Ko haka. Gomɗinɗo Allah, tampere heɓay mo tun, satteende heɓa mo tun, o yiltito e wonkii makko, o annda, "Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum." O yiltito tan e wonkii makko. Ɗum wona Seydina Omar, wona Seydina Omar, ɗum e yewtuɓe moƴƴuɓe ɓen. No woodi wi'aynooɓe maɓɓe kamɓe, si mbaɗɗateewa maɓɓe mban murtiriiɓe, haray ɓe anndi ko sabu bakkatu maɓɓe ko ɓe annditi. Si ɓeyngu maɓɓe jaabike ɓe ko woowaaɓe jaabaade, haray ɓe anndi ko bonnere maɓɓe nde ɓe bonni Allah, ko ɗum Allaahu rewri ɗon. Gomɗinɗo ko non, kala jarrabuye yanɗo ko e wonkii makko ɗi wilti. Konta ella on ko e makko iwi. Amma naafiki, maa keefeero, maa jaahil, ɗaɓɓitanay ɗum piiji yaasiiji. Ko kaari waɗi ɗum, ko nanndi hen e ko nanndi hen. Seede ko fii yo yimɓe ɓen tuubu waɗi Allah no addude ɗi jarrabuyeeji. Allah hekkiti ɗon wi'ugol kisan, "Summa la yatuubuuna." Refti ɓe alaa, eh? Ɓe alaa tuubude. Jaka ko Allah addirno jarrabuye ko fii honno? Ko fii yo ɓe tuubu. Wala hum, ɓe wonaali, wonaa kamɓe, yadhakkaruuna, woni ko woni waajitaade. Jaka jarrabuyeeji ɗin ko woni arde ko fii haa tuuben, haa waajitoɗen, tuuben, ruttoɗen ka Allah tabaraka wa taala. No wirnoɗen e nde Sayyidina Ali no maaki, radiyallahu anhu, addataa jarrabuye si wonaa sabu bakkatu. Eh? Fitina, jarrabuye. Won wonɓe jarrabuyeeji ɗin liɓataa mo e neɗɗanke si wonaa sabu bakkatu. Ɓantataa jarrabuye on si o yanii si wonaa honɗum? Si wonaa sabu tuubuye. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi. Ɓay hari ɓe mankiraa ndiyan, yursili samaa alaykum midrara. Eh? Wa hada. Ko non, ko moƴƴinta leydi ndin, ko okkorta en neweendi e leydi ndin, ko okkorta en ɓuttu e leydi ndin, ko ɗii ɗoo kaariiji. Laaɓugol hakkunde meɗen e Allah tabaraka wa taala, etoɗen ngurndan men ɗan, ɗan moƴƴa, ɗan hawrondira e no diina kan faalira, reenoɗen e yo ngurndan men ɗan woofodir e no diina kan faalira. E kala sengo e cembe ɗen. Naam. Ɓaawo ɗum Allah wi'i e ɓanginangol en, artugol e ɓanginangol en alhaali naafiqiiɓe ɓen. Allah wi'i, "Wa idha ma unzilat", si wonii jippinaama suuratun cortewol. E anndi dow to, "Wa idha ma unzilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana." Ɗum ko alhaali maɓɓe. Ɓe wondi e alhaali goo kadi, honɗum woni on? "Wa idha ma unzilat", si wonii jippinaama suuratun cortewol, Tawi no mofti e ngol cortewol jantagol ayibeeji maɓɓe, jantagol jikkuuji maɓɓe bonɗi, e sifaaji maɓɓe ooñiiɗi. Ɗum ɗon janngete tun, tawa ko suura on wowli kon ko fii jikkuuji maɓɓe. Wannon suura alaa noddude innde goɗɗo, kano noddude innde goɗɗo. Haa nden janngi aaya ɗo, tawi mo noddi innde goɗɗo e meɗen ɗo. Kono en janngay ɗo aaya yewtuɗo fii sifa, tawa hay gooto e men siforaa on sifa. Alaa. On aaya alaa. Jooni non, en yewtii ɗo e nde seeɗa. Qur'aana on, Allah inni mo nokku goo basaa'ir. Ko ndaarorgal. Idan ko fii honɗum goɗɗo tintanto? Ko fii yo moƴƴintin hoore makko. Yo yi'u ka tawata ɗon no woniri e ko o ɓornii kon, si tawi ko ko o ɓornii kon, si tawi ko ka waare, si tawi ko ka suudu dow. Bi maanaa si tawi ko ka koltu woni maa ka ɓanndu. Kala ka tawata ella on no woodi o moƴƴintina ɗum. Ɗum woni faayida tintagol. Naa ndaarugol ɗum si no laɓaa, ɓay si laɓaaka no waawi ɓeydude. Si on tigi no kaani, mo waawi sansude kaana huɗum. Si on tigi no, kala no o wayi, mo waawi sansude ɗum, o watta no, watta e noone goo. Ko yeru ko woni ɗon kon ko tawata no waawo moƴƴintinaade kon, ko fii o moƴƴintin. Ka. Kono jooni non, si tawi o ndaari ɗum ɗon, o yi'i, o kontaali ko ella, o yaltidi e mum. Hara ko ɗum faayida tintagol ko? Na, Allah inni Qur'aana nokku goo, "Wa nunazzilu minal Qur'aani maa huwa shifaa'un." On ne kadi ko lekki, ko labtaani. Si goɗɗo yehi ka labtaani, o waɗi examen, kala nawnaare nde o wondi, no nde wayi o, no nde wayi sago makko, ko e examen o yaltin nawnaare. Ko ɗum waɗi, mo yehi innaama examen on yalti, innaama ko nawnaare kaari wonduɗaa. Si wonaa hara yo Allah dandu ko nawnaaje danseeje ɗe, yo Allah dande mo dandana en. O waɗay on, o seytinay ka o welto? O welto ko waɗi non, maadaama nawnaare nden anndaama, lekki mayre, haray no woodi. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, Allahu jippinaali nawnaare, si wonaa o jippinanii nde lekki, si wonaa nawnaare woote, ɗum woni mayde nde. Kono si tawi kala labtaani ka o yehi, himo anndi mo muuseede, himo anndi no o wayi, o ɗaanotaako, kono ko nii, ko nii, kala examen mo o waɗi ko négatif. Ko honno o innata? O maako. Ka, idan, Qur'aana on Allah inni nokku goo basaa'ir, nokku goo shifa, nokku goo mawiza, e ko hina. Haray ko haani si janngaama, si ko sifa mo mi wondi, janngin on feppondira e mum, ko anno wonaa fii miɗo wondi e on sifa. Na hannde aaya o jippi sakkoora ko ɓay mi naati ga, waɗi si aaya o jippi ɓay mi naati. Ka, idan haray si hawrondiri e sifa mo mi wondi, tawi ko wonaa hawrondirɗo e ko haani, ko mi welto mi, no Allah inniri ɗo, ɓaawo ga, wa amman, ko honno, fa amma alladhina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Jaɓa ɗum ko ella. Mi weltano Allah, mi heɓi ko anndinammi on ella. Mi ninsa, mi tuuba, mi laɓɓina. Mi ɓortodira e on ella. Haray gasi, haray nafi. Kono woɓɓe goo e hino sifa maɓɓe o. Allah wi, "Wa idha ma unzilat", si jippinaama suratun cortewol, maa janngaama aaya, yewtuɗo e ellaaji ɗi ɓe wondi, nadara, ndaara, ba'duhum, woɓɓe e maɓɓe, ila ba'din, faade e ɓeya. Anndi fayda jikkuɓe, maanaa hawtuɓe golle ɓen no anndindiri. Ka, ɓe anndindiri. Say ko hotta ɓe mbaar, wal iyaazu billah. Maa ko nanndi hen. Kala golle ɗe yimɓe kafi, taa ɓe kafiday ɓe golla ɗe. Si ko bonɗe, fii majje wowlete ɗum si ɓe ton, kala e maɓɓe ndaara oya. Ka ɓe ndaaridiri ɗon, ɓe anndondiri. Kono noon yimɓe no yewta e gite, gite ɗen koye no yewta. Kaa ɗe yewtataa? Ɗe yewta. No woodi no ɗe yewtiri. Ka ɓe ndaarindiri o, haray ɓe anndondiri. Ko ɗum Allah inni, "Nazara ba'duhum ila ba'd." Ɓe wattana hilla. Ɗo no wona, wonaa haa ɗo, naa haa ɗo ɗenɗe ɗen ɓe wowliri ɗo. Ko wattangol hilla. "Hal yaraakum?" Hara no sutii on min ahadin, immorde e goɗɗo? Si ɓe ndaarindiri, ɓe gayni on saa'i, ɓe ndaara sera maɓɓe, ɓe ndaara yimɓe ɓen, ɓe ndaara si goɗɗo no huttini e maɓɓe. Ko waɗi non? Woɓɓe goo ko non nanngirta gujjo, si wi'ugol nanngee gujjo, immiiɗo dogi ɗo o haray anndaama ko honno. Immiiɗo dogi ɗo o ko jokkitete. Idan, hiɓe anndi si ɓe immike fewndo ɗon, tawi yimɓe ɓen no sutii ɓe, yimɓe ɓen innay, "Ee, ko immini ɓe ko, ko way ko hiɓe sifori oo ɗoo sifa." Ko ɗum waɗi si tawi ɓe ndaari, ɓe tawi gooto sutaaki ɓe, ɓe immoo ɓe montoo ɓe yaha. "Yatasallaluuna minkum liwaza." Allah yewti en ka lannoode Suuratu Nuur. Si tawi goɗɗo no sutii ɓe, ɓe jooɗoo, ɓe ukkinoo, ɓay goɗɗo no sutii ɓe. Fii wota ɓe yaltu innde maɓɓe bona. Idan, si tawi gooto sutaaki ɓe, summa nsarafu, refti ɓe woccitoo, ɓe immoo ɓe yaha. Allah inni ɓee ɗoo wowɓe nii, sarafa Allahu, Allahu yiili, Allahu wocciti qulubahum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, gaanin faamugol diina makko kan. Wano wiiri e aaya, "Sa asrifu an ayatiya alladhina yatakabbaruna fil ardi bi ghayril haqqi." Haa o inni, "Wa in yaraw sabilal ghayyi yattakhiduhu sabila. Wa in yaraw sabilar rushdi la yattakhiduhu sabila." Si ɓe yii laawol peewol ngol, ɓe jokkataa ngol. Si ɓe yii laawol majjere nden, ko ngol ɗoo laawol ɓe jokka. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Idan, thumma nsarafu, sarafa Allahu qulubahum. Jazaan wifaqa. Maadaama ɓe wonjitike, ɓe immike ka wonaa waajeede ɗon, ɓe yaltii e waaju ka wonaa waajeede ɗon, ɓe haɓanii fii wota ɓe nanu waaju. Allah kanko kadi sarafa Allahu qulubahum. O ɓeydi wonjitude ɓerɗe maɓɓe ɗen. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Ka o fewtiri ton, men weltitanay mo laawol ngol, o yaha ton haa o muutoyo. Ko ɗum waɗi si Allah inni woɓɓe goo, dalla sawa'a sabil. O majjii hakkunde laawol ngol. O muutoyike kadi ka o woni ton, o yiitataa laawol ngol hannde kadi. Wal iyaazu billah. Idan, ko wiyetee kon asbaabu rushd, sababuuji peewal ngal, sababuuji peewugol e diina kan, sababuuji hawrindineede e peewal ngal, laabudda neɗɗanke o jogitoo ɗi. Ko tawaa e majji fewtingol ɓernde mun nden e diina kan. Yahugol ka janngete, heɗitoo. Wattana hilla, laɓɓina ɓernde nden. Si ayiibe mo wondi wowlaama, ɓetoo no ndikkira e nder nawnaare. No woniri non si dokteer ɓe anna ɓe yeetike ma ko nawni nokki ɗe ñawnaare kaari. Ko huunde kaari woni lekki mayre. Ko nii lekki kin ƴettirtee, o ƴettay ki. O ƴetta lekki kin, no ki ƴettirtee non, e saa'iiji ka ki ƴettetee non. Haray ko wano ni, mo warri non, ɗum ndikka, inchallah. Ko nawnaare nden tiiɗi, ko ɓuri tiiɗi. Kono si tawi woni on tigi waɗi ka lekki kin tindintee ɗon fii mum, o waɗi ɗon gaño makko. O waɗi tindinooɓe fii lekki kin ayɓe makko. Hara no anndirta lekki kin? Hay o anndi lekki kin, on no anndirta no ki ƴettirtee? Lekki le, laabudda si tawi ko yo ki nafu, wonaa yo ki ɓeydu bonnude, ki ƴettee no ki ƴettirtee non. Si mankinaama, ki kuncata. Si feƴƴintinaama, ki wonta honɗum? Ki wonta poson. Ko ɗum waɗi, si dose lekki feƴƴitii, ɗum no wona woɓɓe goo, no wona sabu woɓɓe goo ɓe maaya. Maa feetina ɓe, bonna fii maɓɓe fes. Alaa budda lekki ƴettee no ƴettirtee. Idan, Allah tabaraka wa taala wi, "Wa iza ma unzilat", si woni jippinaama suratun cortewol, ɗum ko fewndo wonno jippaade, ɓaawo gaynude jippaade, ko si janngaama hannde kadi. Nazara, ndaara, ba'duhum, woɓɓe e maɓɓe, ila ba'din, faade e ɓeya, woɓɓe wattana yilla, "Hal yarakum", taw si no sutii on, "min ahadin", goɗɗo e ɓen wonɓe ɗon. Si tawi goɗɗo no sutii ɓe, ɓe jooɗoo, wota ɓe immo, wona ko fii maɓɓe wona wooleede. Si goɗɗo sutaaki ɓe, thumma nsarafu, ɓe woccitoo, sarafa Allahu, Allah wocciti, qulubahum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, gaani jaɓugol peewal, faamugol peewal, dhalika bi annahum, ko sabu kamɓe, maanaa ko waɗi haa Allah wocciti ɓerɗe maɓɓe ɗen ko tooñaaɓe, bi annahum, ko sabu kamɓe, ba'un ko sababiya, qawmun, ko ɓe yimɓe, la yafqahuna, ɓe alaa faamude. Ko ɓay ɓe alaa faamude, waɗi si tawi sago maɓɓe ko yo wowle sifa ko ɓe faalaa. Sago maɓɓe ko yo Qur'aana jokkude. Ɓay non, "Walaw ittaba'a al-haqqu ahwa'ahum la fasadati samawatu wal ard." Ko neɗɗo on jokkata goonga, ina goonga on jokkata. Idan, haray Allah tedduɗo mawɗo on o ɓangini ɗum ɗon, ɗen tori subhanahu wa ta'ala yo dandu en siforgol ɗin ɗon alhaaliiji. Ɓaawo ɗum, ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi sakkitiiɗe mo ɓanginana en ɓural ngal o moƴƴori e meɗen. Wal aaya e hikkiɗo e sakkitoro mo ɓanginana en ɓural ngal o moƴƴori e meɗen, dokkal ngal o okki en enen bani Aadama, tetti enen julɓe ɓen. Ɗum waɗi o inni, "Laqad", ko pellet, "ja'akum", arii on, onon ɓee yimɓe, arii on, onon ɓee Aarabuuɓe, arii on, onon ɓee yimɓe, arii on, onon ɓee julɓe, "rasulun", nelaaɗo, "min anfusikum", jeyaaɗo e wonkiiji mooɗon, iwɗo e wonkiiji mooɗon, wonɗo aaden no wonirɗon aaden. Woɓɓe wi'i ko Aarabuuɓe woni ko faandaa, si tawi ko ɓen. Kono wonaa e maɓɓe kamɓe tun Nelaaɗo ari, sallallahu alaihi wasallam. Ko e maɓɓe non o iwi, ka leñol e ka haala. Ko kamɓe kadi nelal ngal addi yottaade e mum. Ɗo sikki alaa e muɗum. Ko Aarabuujo. Ko Aarabuuɓe kadi, nde wonnoo ko ɓen ɗon ko ɓuurudunoo, ko ɓen ɗon nelal ngal addi hewtude e mum. Ngal yaaji non, alhamdulillah, ɓay wonaa fii maɓɓe kamɓe tun ngal ari, haa ngal huttiti aduna on fof ma. Nde wonnoo nelal ngal ko fii aduna on fof, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Idan, rasulun, nelaaɗo, min anfusikum, jeyaaɗo e wonkiiji mooɗon. Ko aaden no wonirɗon aaden. Na, oo ɗoo nelaaɗo non himo wondi e sifaaji. E hino goɗɗum e sifaaji makko ɗi. Azizun alayhi, no satta e makko. No satta e makko, no ɓittina mo, no maapina mo, no sunina mo. Ma anittum, kon ko tampoton. O yiɗaa ko tampoton kon. Ko neweende o yiɗani on. Ko moƴƴere o yiɗani on. Ko ɗum waɗi kala ko addanta on tampere ka aduna ɗo, maa ka aakhira, o yiɗaa ɗum. Ko ɗum waɗi o haɗi on ɗum. Beere tampinay, o haɗi ɗum. Nguya tampinay, o haɗi ɗum. Jinaa tampinay, o haɗi ɗum. Waddinirgol tampinay, o haɗi ɗum. Ñoore tampinay, o haɗi ɗum. Kala ko tawata adday kon tampere ka aduna ɗo, ka ɓanndu maa, ka hakkil maa ɗum, ka cellal maa ɗum, ka jawdi maa ɗum, ka dambe, o yiɗaa ɗum fof yo yaartane ka woni ɗo. Ko ɗum waɗi o haɗi on ɗum fof. Ko addanoyta on tampere ka aakhira, lette ñande yawmal qiyaama, ɗum no satta e makko. O yiɗaa ɗum, o yiɗaa yi'ude ɗum e mooɗon. O yiɗaa yi'ude on e ɗum, o yiɗaa yi'ude ɗum e mon. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wondu e sunaare e maabaare haa ɓe feƴƴi. Haa ɓe feƴƴi. Aanangol ndee tagoore, aanangol ndee ɗoo nokku. Na, wano o wiiri nokku ko kanko Allahu, "Laqad manna Allahu ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma." Ɗo kay ko moƴƴere immorde ka Allah tabaraka wa ta'ala, nde Allahu moƴƴori e meɗen enen ndee ɗoo tagoore. Idan, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi", no satta e dow makko, "ma anittum", kon ko tampoton. O yiɗaa ko tampeɗen ko, o yiɗaa ko sonjotoɗen ko, e kala noone e sonja, e kala noone e tampere. Ko waɗi o haɗi en ɗum. Kala laawol naɓaygol, addaygol, naɓaygol ngol e tampere, O ɓanginani en ngol, o rentini en e maggol. Kala laawol naɓay konngol e moƴƴere, o ɓanginani en ngol, o rerɗini en e maggol. Ɗum waɗi o maaki kanko tigi e hadiise, "Ana lakum kal walid." O wi'i, "Miɗo wa'ani on wano ben wa'ani ɓiɗɗo. Bal wano ben ɓuri ko no ben wa'ani ɓiɗɗo." Na, ɗum ko go'o e sifaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗi o sifori e fee meɗen. Sifa ɗimmo on, "Harisun alaykum." Ko o rerɗuɗo e dow mooɗon, ko o rerɗanɗo on moƴƴere, bi maanaa ko o faalanaaɗo on moƴƴere, faale moolanaaɗo. Idan, o yiɗanaa en tampere, ko nde fanɗi woo, ko nde fanɗi. Himo faalanaa en moƴƴere, ko nde mawni woo, ko nde mawni, himo faalanaa en nde. Harisun alaykum, ko o rerɗuɗo e dow mooɗon, no heɓiron moƴƴere, no heɓiron neweende ka aduna ɗoo e ka aakhira, no heɓiron teddungal e ɓantal ka aduna ɗoo e ka aakhira. Bil mu'minin, gomɗinɓe ɓe wonande gomɗinɓe ɓe, ra'ufun, ko o hinnotooɗo ɓe, naa ko o aananɗo ɓe, yurmaaɗo ɓe, ko ko wi'etee kon ashaddu rahma. Ko ɓuri tiiɗude e ndii yurmeende ko wi'etee ra'fa. Ra'fa e rahma fof ko yurmeende. Kono ra'fa on no wayi wa si tawii no luggi ɓuri rahma. Ko ɓuri sewde e yurmeende ko wi'etee ra'fa. Bil mu'minina, gomɗinɓe ɓen, ra'ufun, ko o hinnotooɗo ɓe, rahimun, yurmeteeɗo ɓe. Allaahu okki mo ɗoo sifaaji ɗiɗi e sifaaji makko kanko Allah. Ɗiɗo ko sifaaji Allah ɗi. Kono Allaahu waɗi ɗi e ɓernde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Yurmegol. Ɗo non no haani wonde e ɓernde gooto kala e meɗen. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. La yurhamu man la yarham. Tan neɗɗo kala no haani wonde neɗɗo yurmeteeɗo. Haa ɓernde makko nden ko yurmeteeɗo. No neɗɗo woniri yurmeteeɗo o, ko non tinndiniri moƴƴere e makko kanko neɗɗanke o. No haani wonde taw o wonaali hiiɗaaɗo, o wonaali yooruɗo ɓernde, bonɗo ɓernde, bal o wona newiiɗo ɓernde, hoyɗo ɓernde, moƴƴuɗo ɓernde, laaɓuɗo ɓernde. Ɗum woni ko haani. Tan Nelaaɗo non kamɓe ɓe sifori ɗii ɗoo sifaaji. Ko ɗum waɗi, si tawii nde wonnoo Allaahu moƴƴorii e meɗen ndee ɗoo moƴƴere, o nelii e meɗen oo ɗoo Nelaaɗo siforɗo ɗii ɗoo sifaaji e fee meɗen, ɗen haani wattande hilla e ko ko Nelaaɗo addi. Ko ɗum karamokooɓe wi'i, Nelaaɗo no mari haqqeeji mawnuɗi moolanaaɗi e hoore men. Wano kanko o tottii ko fawii mo. O faalanaaka en, himo añani en, kana o yiɗanaa en bone. O rentinii en e kala ko tawata sabibinay bone. Nde wonnoo o yiɗanaa en bone. Himo yiɗani en moƴƴere yiɗugol moolanaangol. Ko ɗum waɗi o ɓanginanii en, o rewɗinii en, o fensitanii en kala ko okkata moƴƴere ka aduna maa ka aakhira. Himo yurmini en, himo aanani en, himo maapani en. Idan enen en maapantaako hoore men. Weltanoɗen oo ɗoo, weltanoɗen Allah tabaaraka wa ta'ala. Teddinen oo ɗoo Nelaaɗo, yiɗen oo ɗoo Nelaaɗo, ɗaɓɓiten ko oo ɗoo Nelaaɗo addi ko. Juulen e oo ɗoo Nelaaɗo, iwtiren ɓaawo oo ɗoo Nelaaɗo. Ɗum woni ko haanani en. Haa ɗaɓɓugol laawol ngol ko jokke, tawgol no woofodiri e laawol oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. No woofodiri e laawol oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Haa ɗum woni ko haani. Ɓaawo ɗum, Allah sakkitori oo ɗoo aaya. Allah wi'i Nelaaɗo on, "Fa in tawallaw," si tawii non ɓe ɗuurike, ɓe huccitii e hoore ko tawi kon fof ko nii siforɗaa e fee maɓɓe, ɓe ɗuurike, ɓe huccitii e ko wonɗaa ɓe noddude kon e mum, ɓe ɗuurike, ɓe huccitii, ɓe ukkike e ko wonɗaa ɓe kon haɗude e mum, haray an Nelaaɗo on, faqul, wi'u, "Hasbi Allah." Yonanii lan Allah. Allahu yonanii lan. La ilaha illa hu. Alaa haanooɗo reweede e goonga si wonaa kanko Allahu on. Alayhi tawakkaltu. Ko e dow makko min mi hoolori. En wondataa non, en faamondiren welden e hoore ɗuuragol mo. Hannde kadi non, e nde wonnoo ɗuuriiɓe ɓen, si tawii wonii hedditiiɓe ɓen, maanaa noddooɓe ɓen jokkaali ɗuuriiɓe ɓen, ɓe innay ɓe awa yiide. Ɗon naafiqoy koy na wi'uno Allah fillitani en ɗum e Suuratu Al-Munaafiqiin, Suuratul Munaafiquun. Ɓe inni, "La tunfiqu ala man inda Rasuulillah hatta yanfaddu." Tawa okkorɓe wonɓe ka Nelaaɗo haa ɓe lancoo. Saa'i ɓe mooɓi ko ɓay ɓe ñaamude, ɓe mari ka ɓe wona, ɓe mari ko ɓe ñaama. Allah tabaraka wa taala wi Nelaaɗo on, si ɓe huccitii, faqul hasbiya Allah, wi Allah yonanii lan. Ha, hasbiya Allah, Allah yonanii lan. Naam, o accirtaa lan ni, la ilaha illa hu, alaa reweteeɗo goonga si wonaa kanko, alayhi tawakkaltu, e dow makko mi hoolori, naa hoore goɗɗo. Wa huwa, kanko Allah no, rabbul arshi, kanko woni jeyɗo arshi kin, al azim, mawnuki kimma, Allah mawnuɗo o. Maanaa ko mawnuɗo, kanko kadi woni jeyɗo arshi mawnuki ki. Toppiti fii makki. Wonaa fii ko wontiri senngol e makki kon woni ko o accirta ni hara o toppitaaki fii mum. Naam, arshi kin kanki woni ko ɓuri toowude e ko tagaa. Kanki woni ko hippi denndaangal tagoore nden. Hinde wa'ani tagoore nden, wano ñiwre wa'irani suudu. Ɗon non, si tawii o toppitike fii kin ɗon, wonaa ko wontiri senngol e makki kon o accirta ni. Ngam haray ɗum woni lannoode oo ɗoo suura mo Allahu tabaraka wa taala yewti yewtereeji ɗuuɗuɗi e muuɗum, wano o yewtiri e suuraaji hedditiiɗi ɗin. Kono oo ɗoo suura himo hebbini yewtugol e makko, ɓangina alhaali yedduɓe ɓen e alhaali naafiqiiɓe ɓen. Nde wonnoo ɗoo ka maɓɓe kan ko non. No yo Allah tabaraka wa taala faamin en faamuuji selluɗi. O arsika en jaɓugol gollitira, o nafira en ko en jawtete kono. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.